103 ka Riyadu Salihin, ma yaqulu, ko kon ko wowlata man du'iya on noddaaɗo ila ta'amin faade e ñaamete, fatabi'ahu, jokka mo non. O wayi ɓe koynaamo kanko. O fokkita, o nodde fii ñaamugol, o fokkita tun goɗɗo jokka. O anndi Pullo Fuuta no wi'i, tamaaɗo no tama kono noddaaɗo noddataaka. An non a noddaama, goɗɗo jokkiima. Kono no warrata? An Abi Mas'udin, diina Islam huunde accaama siɓɓe julɓe so wonaa no laɓɓini fof, wallahi. Sa wakkilike a janngi, annda. E ƴettaama e Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu, qala, wi'i, da'a rajulun, e gorko goo nodduno Annabi, Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo nodduno Nelaaɗo li ta'amin, fii seenagol ñaama, fii ñaametee, sana'u lahu, mo o defani ɗum, khamisin, fii yimɓe njowo. E khamisi, khamsatin, njowaɓo, e njowooɓe. Jooni non, fatabi'ahum, jokki ɓe kamɓe njowo, rajulun, gorko goo, woni njeego. Falamma balagal baba, ɓaa Nelaaɗo seenike haa yewti ka dambugal, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, he, inna hadha tabi'ana, awa oo ɗoo jokku men de, wonaa menen noddi mo nani, fa in shi'ta, si ɗa yiɗi, an ta'dana lahu, yaananaa mo, o naata, wa in shi'ta, si ɗa yiɗi, raja, o yilto. Haray ko ɗum won toon. O anndi Nelaaɗo waɗaali janfa nodduɗo ɓe on, ɓe yawaaki kadi ɓe añani jokkuɗo ɓe on. Wonaa yo jokku tun, he, yilto, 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 ko men njowo nodda. Jooni non an a noddaaka, yilto. Ɗum ɗon waddete e on ɗon, wonaa non. Wonaa kadi e on nodde on njowo, fokkito njeegaɓo jokka on. Immo ɗon kadi herson, yahon naati ɗon e o, haray ɗon kadi on bonni ahadi. Oya ko njowo lanndi on, on naɓi njeego, woni bonnugol ahadi go'o. Ɗimmitel muɗum ngel, haray on fawi oya non jooni non e sonja. Huunde ko marani yimɓe njowo, yimɓe 10 ari, ma yimɓe njeego ari. Donc, yo yaade makko haa ka dambugal, haɗa on accaali o naata, wi'a habbo men ɗo na. Yaha haalna yo galle ɗe, ho, ko men njowo nodduɗa, awa goɗɗo jokki. Jooni non ndaar, tawi o naata, o naata. So o naata, wi'aama o yilto. Anndi ko kanko woni jom galle ɗen, pottoɗaa. Awa ko ni warrete, on faami ka? Qala, o wi bal sukuni, adanu lahu ya Rasulullah, yaana mo Nelaaɗo yo naatu. Mi yaananay mo Nelaaɗo yo naatu. Muttafaqun alayhi. Wallahu a'la wa a'lamu.